heɗiyankoɓe Ayaw Pili TV ha tengta yewtere men lewlal communication mo kala salminago nide salminago teddugal en garto waɗande bandiraɓe yewtere nde ñagade ɓe yafuye yewtere ɓennude nde no waktude fonno arde nde tardi seeɗa kono ko golle ɗe mbayi noon jarnade bandiraɓe kala yettude bandiraɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe ko arde jetti Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo e ɓesgu Alaji Ousmane Dombo foof e ɓesgu Cheikh Djibril Ba mo Dar Salam Dagana saabu aseɗo e ale ɗo ko toon gonnuɗen e jiyare Alaji Ousmane Dombo ba mum ceerno Moussa tawi waɗata ɗum ko Cheikh Djibril Ba khalifa diine moƴƴo tedduɗo o to Dar Salam Dagana en jarnima bandiraɓe tekollenaɓe kala e kuuɓal e yesso teddugal Alaji Amadou Hammew joom wuuro ngo imam o jaɓɓiɗi yimɓeɓe e ɓesgu Alaji Ousmane Dombo e jettiɓe kamɓe kala Cheikh Djibril Ba noon doole mum e lappol mum e yimɓe mum e otoji mum fof waɗi hen ha gueɗe ndewi lawol no hannirta ni henna musidɗo men Abou Gaye Djibi Dieng oɗo équipe yanno toon en jettiɓe en jarnimamaɓe ha jetto jiilol fuɗɗima laɗo haaɗi noon toka assalamu aleykum ma en jewtande ko fate déclaration politique général mo premier ministre Padaro ñande aljuma o ko jombajo Padaro ɓooɗo faddede no feewi kono ɗum ma en kal mairie Dakar ha joni ko sippi o goɓɓe niɓɓe mbaylo ɓuɓka wona e waɗede gasan taw Barthélémy Dias nanino recours salade ko liɓaɗo so tawi tribunal hokkimo gonga beele toɓɓe goɗɗe jogani wattoyede ko yaawi so tawi o hokkaka gonga holno ɗum jogo wayoyde kono ɗum koma en kal darde so tawi ɗum felti wadde koyde ko toɓɓe ɗe pelliti wadde joni hol darde landaji ɗi poti wadde hen e holɓe cikkuɗen fotɓe yadude ha gueɗe pota yettade no hannirta ni henna toka jafoɗa ken tampuɓe taweji faade ɗo ko gonga kono alay saago mbaɗne bandiraɓe yewtere bisimilla konngol yesso e togora ko adi fof ko jetten Allah no feewi e kadi alhamdulillah rabbil alamin nde Allah rokki en fartange mbawɗen kadi jottade ɗo henna huccodirde kadi e bandiraɓe gam wassodirde e muɗumen miijoji walla rokkude ɗumen jiyanɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa eɗen mbawi wiide ko kese eɗen mbawi wiide ko kiɗɗe tawa koye hakkillaji meɗen ummorade e meɗen faade e mabɓe eɗen bismoɓe kadi e yewtere nde ndenduɗen no mbiɗani noon kadi toon to décollé tariji toon kadi eɗen jetta hono musidɗo Moussa Alaji Ousmane Dombo ko hono noon kadi jurorotoɗen hono Cheikh Djibril Ba mo ganduɗa hoore maɗa kañum ɓulniɗo miijo ngo kono Moussa Ousmane Dombo kanko e mawniraɓe makko e miñiraɓe makko foof eɗen jetta ɗumen eɗen duwanno ɗumen e ɗiɗo ñalɗi alliyankeji baɗɗi ɗi gandanɗa hoore maɗa ko fayidagal ɓolal e l'islam ɓolo woni ko yiya ɗon en jiyan ɗon gueɗe goɗɗe ko wona diine l'islam ɗum ɗo noon ko yettude Allah no fewi e yettandemo Allah kono noon kadi e ñaganade ceernajo o nde Allah rokkata mo balɗe juɗɗe ha ɓuura ɗo rokkamo kadi cellal o ɓooya kadi dusde en noon tokara mi salminima mi ɗum noon e nder toɓɓe men hannde alay saago kalen pelente Macky Sall mo ganduɗa fodde $1 wiyama koko dirtini ɗum nanayi ɗum e compte mum to Singapour avocat makko wi o natti wawde muñji ha ganti ɗen penale walla ɗen gueɗe pawateɗe makko no bonna nguro makko ko parfois pelente contrôle X kala mbawnoɗo wadde ɗum so ari maɓe ñawdoy en jetti Abdou Salam Ba Diallal en tawi ɗum toon e dendagal bandiraɓe arnoɓe toon en jettiɓe kamɓe kala en jarnimamaɓe togade men yettade ɗum hirde hirande wata ko ñande 12 décembre so Allah lamɗo jaaɓi janvier ma to janvier min de komi jomum en ɗeɓi ruttirade caggal mi ɗeɓi namdoyade sali horo feccere woni sappo ɗiɗi lewru janvier so Allah jaaɓi toon to Nord Foire to caggal yengule en tan waɗata ene wayno jirwenta jamma o ko gawlo bawɗo gawlagu ono binel mbum kanko yimata jamma o teddina noon ko ono teddinaɗo jamma o teddina jamma o ko Alhaji Hammat Sammoɗi Diangue Buuɗi Kowaka mo ganduɗa eɗen gandi ko ceerno joom jamanu ceerno joom dalilu goto pullo jontaɗo joom saaha ko kañum ko woni parrain o parrain goɗɗo o ko Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo gande joɗɗo gandal jontaɗo joom saaha toon to degole tareji kañumne ko parrain jamma o e yantude bandiraɗo debbo biyeteɗo Ndiaye Sarr mo walla beele ndeni sa nayɗe juurude eɗen gandi ko debbo timmuɗo joom gueɗal e woɗɓe jogoɓe arde sallallah lamɗo jaaɓi ɗo e ɓaawo janngo ma en kalan hen bandiraɓe heewɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe tigi
ko kamɓe teddina no hannirta ni waɗata ko ñande samedi 12 wona samedi 12 to andema kadi moƴƴaɓe tareji ha ɓurti tareji eɗen mooli Allah tareji seji ko moƴƴaɓe tan en ɓuuti machallah ɗum noon wadde ko aset 12 samedi 11 janvier to restaurant biyeteɗo Akwaba ɗo restaurant mawɗo no feewi Nord Foire caggal yengul en kala jiɗɗo humpitade hen hunde no wawi noddude e 77 980 33 39 77 980 33 39 noon to mboɗo andi on jamma lewla communication ene jogui hewɓe yiɓe ha kono feewi bandiraɓe men waɓeno Alassane Ba en jettimo no feewi Sidi CN Sidi C mo Dabiya e bandiraɓe hewɓe mboɗo andi ma tawta tokara hol ɗum jogori waade e tokara ko yettude Allah han aɗa andi nde tawno daawal gadanal ngal ɗum ko ƴewdel wonno kono noon nimsa ala hen nimsa wonani hen ko mo tawaka walla mo tinani walla tinnoɗo kam mo arani ko on nimsa wonani kono minen kam yanoɓe nimsa alanamin nde tawno hirde nde wona gaga tan wiyede laccire hakonde ala koko fottata ɗon ko par ce que ko wayruɓe yindirde ma jindir kadi ko jewte baɗɗe fayida kadi goni ko yewtete toon ko gostodiral miijoji fofof noonne kadi ene wawi jibinede hen e moƴƴere kala ko sifete e moƴƴere ene wawi jibinede e oɗo jamma walla e ɗiɗo jammaji keblitede ko wiyete hirde e hirande ko en an so wiyama hirde e hirande natti tan hirande mere eyyi neɗɗo noon kala ɗo hiiroyi e moƴƴi ko yata omo hirto ɗon so tawi o hiiroyta ko ɗo hirtotako sa renaka so yii gotol o ɗimmitta wadde noon so tawi en mbiyama tan ko hirde e hirande firti ko garen mbaɗen hirde jewten gossodiren miijoji disnodiren e ƴeewen fewjude peeje moƴƴe ɗe gandanɗa hoore maɗa holko wonata kuccam meɗen janggo e to banggue rendo meɗen ɗum ɗo noon ko fayidagal manggal no fewi tokara noon no mbiɗani ko noon neɗɗo e koɗo mum walla cuddiɗo muɗum no mbiɗen ni so tawi yiiɗi jeeyade hen taw ko guila law yobde ko addi ko ujunnaje 2 so tawi mi juumani so tawi noon acci hañande hen ko ujunnaje 3 sabu eɗen gandi hewɓe puɗɗima windade ngol to lawol won lelɓe arde kono ngol ɗo kadi en mbi bandiraɓe yoɓe binda law ɓe jawa arde ɗum noon hewɓe puɗɗima windade hewɓe nana bindo hewɓe nana bindo kadi ko wona ko kalɗa ko ko jewte batteɗe hen ɗe to banggue liñol ngol to banggue gonka men to banggue jottodal men to banggue jokkere men ɗam ko jewteɗe kadi jadata hen duuso bandiraɓe no hannirta ni noon en bismen lelo communication e ɗo inde Ousmane Makali Alhaji Hammi Amadou Ly Alhaji Abou Ndiaye yentoɓe mo ganduɗa ko kañum woni Alhaji Abou Sy e Hammadou Ali Thiam e enen ɗiɗo men gona Alhaji ɓe kadi jiyen tawtoɗen toka garten ko yaawi Barthélémy Dias wiya liɓama ittama Salima waɗi cour d'appel so tawi o dañi ko yinno ko holto paaɗen so dañani ko yinno ko holto paaɗen e tokara aɗa andi kam ko Barthélémy Dias ko en wonande ko ɓuuri hewde eɗen mbawi wiide noon hankkadi ko ɓuuri hewde e dilloɓe tawi koto banggue sariyaji leydi woni juriste uji ɗi woni avocat ji ɗi woni juge uji ɗi kamɓe pop ɓe kawri wonde Barthélémy Dias ko ndolago woni ɗon kono wona haydara kadi ɓe kawri kadi wonande dawriyankoɓe ko hollirde wonde ko laamu nguɗo ala ko ɓe mbaddata sowona mairie mo Dakar o ko ɗum tan ɓe jiiɗi horkidde e juuɗe Barthélémy Dias gueɗe ɗiɗi noon nani ɗon ñande 31 par ce que cour d'appel fonno tottirde ko Barthélémy Dias haalno koko adi 31 lewru décembre o ɗum ɓe mbaɗno programme wonande jayndeji ɗi ko dawri hande kono noon ko laamu ngu wi yoɓe dirtin ha 31 saabu 27 hoorejo jagorɗo koko hollirte dawrugol muɗum kuptidingol woni déclaration muɗum de politique générale waɗata ko le 27 décembre donc kanko ko makko ko yo repoussé ha le 31 décembre donc so ɗum ala ubbat ɗum ga en donc ɗum nani ɗum heddi no mbiɗani holɗo yimɓe payi e oɗo procès walla holko fadi ɗumen e oɗo procès mbiyatan ko dawriyankoɓe holko fadiɓe e oɗo procès holto nawata ɓe gueɗe ɗiɗi noon ina hen min to banggue hakkillam
Barthélemy Dias kala nde gagni procès o ɓe gona woppoɓe maɓe ndew ɓe mbaɗa ɗon délégation spéciale walla ɓe mbaɗa élection municipal uji anticipé woni mairie ji ɗi ɓe pusa ɗumen eyyi so tawi woni ɓe gagnima ene wawi ɓe jaara jaam jaam ɓe goppa Barthélemy Dias natta wonde maire tawde ko ɗum han woni koɓe jiiɗi ko eyyi ɓe gatta deeƴa kono noon hay ɗum ne kadi so tawi a ƴeewi Barthélemy Dias ɗo wonno maire ɗo ɓe wondi ɗon ɓe pop ko yimɓe taw ko yimɓe wallu Sénégal enfin ko kañumen goni ɗon woni première adjointe au maire cukko makko gadano debbajo lomtiɗo ko kamɓe gondi directeur cabinet makko Moussa Tay en nani hanki haala muɗum wi wonde ko policier ji nana nder mairie ha nder salle délibération holko policier ji ɗi mbaɗata ɗon kañumen kaɓaka dugdaka ƴettodiraka namdaki police namdaki gendarmerie holko addi toon policier ji holko ɓe jahata so ɗum ala ɓe dartina golle mabɓe ha ministre de l'intérieur haalanaɓe policier ji ɗi holko mbaɗat ɗon so ɗum ala policier ɗi jaltu mairie o gaccaɓe ɓe gollo kono noon ko no mbiɗen ni ko procès Barthélemy no appel mo Barthélemy Dias waɗi o ñawore nde so tawi nde yani ñande 51 mbiɗen wonde so tawi o dañi polgu e dow laamu ngu yo yenane haɗani ɗon tan ma woni ɓe pusi mairie ji ɗi foof ma woni ɓe batti ɗon délégation spéciale so tawi woni ɓe gagnima procès o kamɓe laamu ngu ene wawi wonde ɓe jaara jaam jaam ɓe gona fottude maire uji wonɓe ɗon ɓe jaɓano yaadude e mabɓe e sumgoji cakkiriɗi ɗi ɓe gona foɗirde ɗumen goto goto ɓe jokka koɓe mbaɗanno ko saabu eɗen gandi to banggue maire ji ɗi wona e sara e to banggue politique heddi noon ko politique kala laamortongu politique mo hakkille muɗum woni e politique haɗata ɗum gollude ko moƴƴi ko politique wadde noon ɗum tan woni ko mbawɗen haalde to banggue mairie mo Dakar hakkude Barthélemy Dias e laamu ngu heddi noon ko sukaɓe jeeyaɓe tahawu Sénégal mouvement mo Khalifa Sall ardi o kañumen kolliri wonde ko ñande 31 ñande hen kañumen ko waɗoɓe seppo muɗumen ñande 31 ko waɗoɓe seppo muɗumen so tawi woni Barthélemy gagnima ko waɗoɓe seppo so Barthélemy gagnaki ko waɗoɓe seppo saabu ɓe jiiri ɗum ɗo tan ko ndolago eɓeɗen deƴƴi ɓe kuccite laamu ngu eɓe ƴeewa ɗumen eɓe goppan ɗumen gori ene cikka mataw koɓe hulɓiddedi kono noon eɓe jiiɗi andinde laamu ngu ɗoɓe gonno hanki heccanke ha hande ko ɗon tan ɓe goni tokara a jarama ma en garte ko ganduɗa ko dande so tawi a haali joni ko ɗum jiiɗi heɓde joni noon so tawi Allah waɗi ɓe dañani koɓe jinno ko ɓe paye délégation spéciale walla législative anticipé holno cikkuɗa beele dente ɗe e kawte ɗe woni e coalition ngaji intercoalition ngaji bannoɗi e sumgoji suudu sadeji ɗi beele kadi ma mbatta mairie ji ɗi e holno cikkuɗa so jogoye waɗ aɗa andi li quotidien hanki dawri ko wiide wonde kamɓe politicien ji ɗi woni dawriyankoɓe ɓe yoɓe keblo saabu laamu ngu kañum koko hebli ha gasi ko faati e suɓgoji payaɗi ɗi en ɓe mbasa bettede saabu hoorejo leydi ndi yeehi namdoyima conseil constitutionnel mete omo wawi fusde mairie ji ɗi o hebla suɓgoji goɗɗi ɓen dokkimo konngol muɗumen mbi wonde omo wawi sariyana rokkimo kanko Bassirou Diomaye Faye o arti o deƴƴi o namdima o wiyama omo wawi o arti o deƴƴi omono mofi weedere makko heddi noon ko haɗimo saktude ɗum tawde wiya wonde koye leydi démocratie gonɗen wiya wonde ko kala ko fati e élection ngaji won kaldigal holko haɗimo saktude ɗum wonande li quotidien no wiiri wonde ko yiddemo ɓeya jottoro wonde suwa taw taw kamɓe koɓe parɓe ñande ɓe mbi hande fof taw janggo ko sumgoji dawre he ɓeɗo taw keblaki ɗum noon ko wiide tan wonande parti ji politique ɗi wonande wonnoɓe ɗon maire uji ɓe jaɓano tawtoyde ɓe nangtiɓe e base uji muɗumen ɓe yoɓe continue e nangtade e base uji mabɓe ɓe keblo noon ɓe keblo saabu e kala saaha mairie ji ɗi ene mbawi fusede e kala saaha so fusama tawa bettataɓe ko ɗum woni ko li quotidien ko dawri hanki hande noon so tawi en ƴeewi wonande jaydeji ɗi ko dawri ko kadi ɓe jubbi hen seeɗa kono ko hanki ɓe ɓuuri yajnade hen tigui rigui wonande mairie ji ɗi kam e nder temedere kala 95 ɗe ko fusde ɗumen nde ɓuuri ɓadade ɗumen hande woni jomajo ko Cheikh Oumar Diagne
Cheikh Oumar Diagne wona hande tan woni jombajo heddi ko Cheikh Oumar Diagne aɗa andi ko caggal nde o wi no wonde halifaɓe diine ɓe ngalu ngu jogui fof ko kalisaji bonɗi ko kalisaji ɗi laaɓani ko kañumen goni ɗon o ritti o wi wonde almuɓe muɗumen addanoɓe ɗumen haadayuji ɗi almuɓe haadayuji ɗi gaddata ɗi ko jawdi ndi laaɓani woni ko ɓe mbiyata blanchiment d'argent ma woni koto banggue drogue ummori walla ma woni koto banggue guyka ma woni koto bayloygol kalisaji donc ɗum o haalno o ruttiri e nder hen ha joni kanko Cheikh Oumar Diagne nde o wi noon de haydara ala ko tawimo hen omo ñaaƴa omo yaaha e haajuji makko o ruttiri o wi wonde jumaji mawɗi gonɗi ɗo henne e Sénégal kanji fof na waɗi mantoɗe ko wiyete franc maçon en na waɗi signe franc maçon o limti hen juma mawɗo mo Dakar o limti hen juma Touba o limti hen juma Tiwawon donc ɗum ɗo nde o wi noon de haydara kadi ala ko tawimo hen yimɓe goppirimo noon omo jokki e haajuji makko so mo wone gonga so wonani gonga haala ka ko ɗon haaɗi ala fof ɗo yettoyi wona to banggue julɓe ɓe ala ko kaali hen wona to banggue laamu ngu ala ko haali hen wona to isayankoɓe ala ko kaali hen hande o ruttitima o wi wonde wonande ɓeɗon soldateɓe yanoɓe France wiyeteɓe 1944 tirailleur en ɓe nde garti ɗo henna nde o wi wonde ko nawno ɗumen ko yidde jawdi ko kalis tan nawno ɗumen wona haydara kadi duttiti kañumen e koye muɗumen haasidagal gongal e nder muɗumen goto fof ene yeeya bandum ɗum ɗon ne kadi o haali ɗum hande donc so tawi ɗum ɗo noon wona ko dartina maw addoye goɗɗum kadi eyyi heddi noon ko holko président o nangtori e makko mete ko kanko daɗi Sénégal fof e gandal mete ɗo waɗimo ɗo ko kanko tan goto wawi wonde ɗon wawa ittudomo ɗon so tawi ittimo ɗon ko ganuma wontanta ɗum walla ko holɗum walla ko gonga haalata hay aɗa andi gonga pusowo hay goto yiiɗa ɗum hay Allah yiiɗa ɗum Allah ɓuuri yidde ko maslaha ɓuuri yidde ko jokkere enɗam ko ɗum woni ko woni ɗon ko kono wona neɗɗo garo ene fusa yimɓe so tawi an a haali gotol aɗa andi kam huccide e halifaɓe diine ɓe joguiɗen ɓe hande o leydi Sénégal ko ɗum woni ko jigui ɗum ko ɗum woni ko malli ɗum kamɓe nguɗo laamu eɓe gandi ɗum heddi noon am haalani ko saabi wiyaɓe ɓe kaalani heddi ko wiyaɓe ɓe haala muɗumen ala ɗo yetti yimɓe ɓe mbay kono hande o nguɗo laamu ko yimɓe ɓe ne kuli ɗumen min ko ɗum jimi yimɓe ɓe eɓe kuli laamu nguɗo ɗum waɗi kala ko fawa e dow koye mabɓe koɓe rondotoɓe ɓe jaada hen e kono Thiaroye o ko laamu yuɓɓini eyyi ko laamu waɗi eyyi ko neɗɗo laamu wi ko waɗa ko yaadani hen eyyi hol yande ma aɗa andi ɗum ɗon ko président de la république Bassirou Diomaye Faye ko kañum woni faible e yeeso Ousmane Diagne Cheikh Oumar Diagne holko woni ɗum saabu eɗen gandi ñalawma o nde ari nde mawnintende ko président de la république ko kañum déplacé yeehi ha toon yaadi e jagge muɗum jeehi ha toon mawninoyde ñalawma o jeehi ha toon ruttoyde teddugal ɓeɗon soldate yanoɓe garti kañum yaano toon duwonoyade ɓeɗon mayɓe ɓe e mayiraɓe ɓe Adama Barrow Gambi Oumar yantude président ji goɗɗi arnoɓe hawrude hen e kanko oɗo so tawi o ari o wi président to yanoto o famɗini ɗum walla o waɗi ɗum ko gueɗe bolle puyɗe walla président yeehi koto wartiɓe walla président yeehi koto ɓe ganduɗa hono ko jamfante walla ko nandi hen ɗum holko firti ko famɗinde gollal ngal président wone wadde ngal firti ko ñingde gollal ngal président are wone wadde ngal wadde janggo e jaam so tawi président hoɓɓi faye avion ene jola so tawi o darima o wi président hoto jolata yi tawde kay ko wi fof ko ɗum laatoto président meɗen mo joguiɗen o kala ko wiya hakkude Cheikh Oumar Diagne oɗo e président Pastef o kala ko ɓe mbi ko heno heddi wadde kamɓe ndi yiyande tokara rendude yiyande e wasde rendude yiyande fof kala ko ɓe mbi kanko ko heno heddi enen ko ɗum han mbawɗen wiide kala ko ɓe mbi so tawi koko moƴƴi so moƴƴani ala tawa ko ɓe mbi en taw kam ko moƴƴi joni noon ɓe ganduɗa tande amen minen ko hemin jaa min mbawi amen waɗi tanno 45 minen koye fedde min poti jeeyede gardiɗo fedde nde holli wingol ɗo lawol kañumen keɗima mum ɓe goppirtama noon alay sago ɓe nawma e lawol beele cikkiɗa ɗum wawi wonoyde tokara wona ɓe nawamo e lawol aɗa andi holno ɓe mbaɗa ɓe mbaɗa tan ko ɓe tawmo e galle makko ɓe poñamo ɓe nawamo lawol tokara ay lawol ɗo henna sari hankadi e leydi ndi gasi
Allah ñaawore gonga sariya wonta ñaawede e ndiɗo leydi ɗo e duuɓi joyi mi andade koye ɓuuri arde caggal duuɓi joyi ɗi kono kala jakoriɗo hande o e ministre de la justice jakoriɗo hande o e procureur jakoriɗo hande o mbaɗa porte plainte mbaɗa ɗamini gonga jahara koye gaw a jarama cabboɗen ɗo e balɗe ha jiyan ɓe leɓɓe hen ɓe tanumen mayno hen ɓe ma dañ gonga walla dañata gonga ko wona ɗum to kala sen garti e président Macky Sall ko laawi ɗum président Macky Sall laawima tumamuyaji ɗi keewi ayiba o heewi ko fayi makko o heewi wadde ina wawi tawa haalnoma ko ɗum ɗo ko noon laawaki kono oɗo 1 milliard dollar to Singapour e nder banque o wi o jaɓata ɗum ko portude plainte pamɗa hen eyyi no avocat makko o no wiiri ni o leeli haalde o leeli jaabade o leeli laawade kono noonne kadi Macky Sall yimɓe fof ene gandiri ɗum teyre e oɗo banggue eyyi yimɓe fof ne gandiri muɗum tawi ko gonga kaali hen gila nde woni e lundu adana e temps PDS yimɓe fof ene gandi o wona jaawowo filñitade kono noon kala nde o filñiti ko wi omo waɗa ko o waɗat ɗum eyyi ɗum feeñi nde woni e PDS ha nde umme PDS ha nde o ƴetti laamu kala hen ko ene waɗe haalluji ene kaale fodde ujunere haala o jooɗo ha saaha goto ko haalano ko fof kanko o ara o momta ɗum ha laaɓa o weddo ladde soit ko ɗo o fiɗɗiti ɗum walla ko caggal leydi ko ɗum kam yimɓe gandiri mum ngol ɗo laawol ne ko noon tan eɗen gandi premier ministre kañum darinoɗo ene wawi wonde on saaha wiye wonde ko haala politicien ko haala campagne wi wonde ne waɗi joguiɗo compte banque ene waɗi ujunere milliard wiyani ko kanko wiyani banque o ko ɗo woni wiyani banque o to wawi wonde fof wi tan ko ene waɗi ujunere milliard en ji goto e yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa min mi waɗataɓe koɓe tugnorgal ñawaɗo war hoore ha soka yaafa yalti waɗana eddiya ko watno ko so tawi darima hande ene haala yimɓe ene pobɓa ko foɓɓoɓe ɓe min mbiyan mo goni jasɓe on woni Clédor Sène wi wonde ko kañum yi compte makko ene waɗi ujunere milliard ko kañum fawi hen guite muɗum on ɗon kam min mi hiisotako ɗum loskit togata mi loskitta ala gay togata mi haalani yo loskit ha ande no oɗo plainte portani yoɓe porte plainte kanko ne way joni ko contrôle x joni kam ko aldaka biiɗo oɗo kam mbiɗa ko o wi ene anda yo haga waka portude plainte mo anda mo andini yiyo yo portum plainte ebo mbimi so tawi ko yidde portude plainte kay eɓe gandi ɓeɓe portata plainte Allah andana mi ko président Macky Sall eyyi président Macky Sall ko avocat muɗum wi ko président Macky Sall yamiri avocat muɗum wona ene porte plainte mbimi so tawi kay ko eɓe porte plainte ɓe potani wadde x yoɓe mbat kaari wadde noon an ko kala ko sinoɓe laaɓanoma ɗum yoɓe mbat kaari ala ɗum ɗo kay ala mo humpi kaɗo haala ka kalmi ɗo ka wadde Singapour ko on wawi mi anda kam so tawi ko Singapour ɗum waɗi wiide e jaam fami mi anda kam so tawi ko Singapour kono ko wawi hen wonde foof tawde o tuumama ujunere milliard wona tan mo Singapour o wona tan mo dollar o wiya tan ko ujunere milliard o mo jogui ɗum biɗo noon o kay yo plainte yane muɗum ha heddo ko heddi jomum noon so tawi ari wiya wonde ala min mi wiyani Singapour mbimi ko Sénégal walla mi rewani inde ma walla ni walla na kono kam won rewɓe inde makko dewɗo inde makko kam on ene anda Abou Mimi Touré gonnoɗo jagorɗo e laamu Macky Sall gadduɗo jagorde kanko haalande balɗe foof ko yo Macky Sall addoye yo jaggue artire leydi ndi ñaawe ko poɗɗo ñaawede yiyande ma aɗa andi min mi waɗat tan ko kañum kono tenko waɗata ni kono heƴire lahal tenko ngal mbiyata gona sehla ala hayso min goni sehla ɗum haɗami haalde gonga ala tokata ɗum haɗa ha kam haalde gonga kanko ko sariyanke mbimi mimi hoto woni sariyanke mimi ko dawriyanke mimi ko dawriyanke min o woni ministre de la justice holmo wanno ministre de la justice wona Macky Sall o woni premier ministre mo wannomo ɗum wona Macky Sall o woni conseil à la présidence mo wannomo ɗum wona Macky Sall duuɓi sappo e ɗiɗo mo wurde Macky Sall so tawi o darima hande o wi Macky Sall yo addo e meta kanko kam o nawata hoore makko ala joni yo Macky addoye non mbimi Macky settima makko wona kanko jagge mbimi
togar so wiya Macky Sall yo addoye yo naw hoore makko ɓe huccito mo wiya ɗumen Macky Sall yo addoye ɓe ɓen yo mbimo kanko yo ara kanko wi komo laaɓi mbimi holto laaɓat holto wawi laabde ɗo Macky wawa laabde ala mi anda kanko namdata to ko noon wi ala wawa wonde hol fof ɗo Mimi Touré wawi laabde ɗo Macky Sall wawa laabde ko holtoon hakkude hoodere e raññeede eji makko fof waɗen déclaration ha laaɓi gila ofrak ha e fof mbimi ala ko tun e makko togara min mbaɗa wawi jooɗade ɗum mi wiya wonde ala ko tun wiyam ala ko tun wiyam mi wiya wonde komi laaɓɗo ceer taw mbaɗa moddi ala biyo wonde mbaɗa tun wi togara ko sabi mi jagaki Amina Touré satiɓe président Macky Sall ɓe conseil ji mum anduɓe no wurnoɓe ala mbawa jaltude yomo deƴƴu sabu so tawi a haali ka haala kam tunwowa hen hay goto wiyatamo noon aɗa andi laamu kala ngarngu mbawgu wonde fof hay Macky Sall hay Macky Sall nde woni ɗo nde won fotteteɓe ala ko gaddira so wona yo gar cakte sirru gonnoɗo ɗo o ɓeɗon noon so tawi cakti ha gayni ko ɗa joñete par ce que neɗɗo mo wawa moftude sirru laamu fotani laamodede neɗɗo caktowo sirruji on fotani resnede sirru faami Mimi Touré koye ɓeɗon jeeya c'est à dire ko ayi kamɓe ɓeɗo henna nguɗo laamu guila ɓe jooɗi ko tuuma guila ɓe jooɗaki ko tumde tan tumde haɓe jooɗi ɓe jokki e tumde ya hayta mulene yoɓe liggo yoɓe gaddan yimɓe ko fawoto e guite yoɓe gaddan yimɓe ko memoto ɓe goppa ɗiɗo tumuyaji ɗum ɗo pop ala ko ɓe mbaɗiri ɗum so wona hakkillaji yimɓe hoto gon e laamu maɓɓe ngu hoto hakkillaji yimɓe hoto gandu kamɓe koɓe ronkuɓe yaade hoto hakkillaji yimɓe ɓe gandu kamɓe ɓe ganda ɗo ɓe payi hoto hakkillaji yimɓe ɓe gandu kamɓe ɗo ɓe goni ɗo henne koɓe teppiɓe yo hakkillaji yimɓe kucce banggue goɗɗo an koɓe teppiɓe koɓe teppiɓe yan an ɓe teppaki ala mi andami ko an namdi a wasan andude ala namdu Djiby Dieng iyala Djiby o kaɓe mo wojati ala mo anda ɗum togara ayi hande o Turbine wima jayde Turbine ɓe mbima haaɗi 31 décembre o welde ko basal pawingal e dow yimɓe ngal hande o togara tawi ko gonga haala he ayi nde garteten nde wona ndewɗen ko nder Thiès namde Djiby oɗo nde garɗen ha rond point mi anda ko guetto wiyete mi anda rond point sara faye commissariat o komin tawi ɗon ma won ujunere neɗɗo enen dañe jeeyowo kosam on jiyan ɗum ono Djiby ɓaaji mi wi kam wonde an ɓeɗo fof ko kosam dañi ɗo ene mbimi meta nanani ko haala ko walla ka jedditi ɗum ñamde tew ha kañi tourtade togara e ngol ɓuuɓol e ngol jangol so tawi neɗɗo ñaami tew sertani e ngule mumida tareyde ne ganduɗa haalisa o jeeɗa ñamno kosam tawi ka kaɗum ala wona harde non min wona harde tew min wurtime kosam kam ko gurdamam tan gueɗe tati moyne yilo kam fof yo yilo men mbimi ala ko donkal muɗumen min ɗo coɗ togara ko donkal mabɓe wurtiɓe ɗon kono kay ɗo min gari ɗo henne kay nguɗo beefego yimɓe sa anda ko jeeyowo kosam woni ɗon cikkata mato ko accident waɗi ɗon Samba Dia neex soow yeeta nde neɗɗo tan ganno ɗon kosam ɗo weltan togara wona mbimi wona kosam ɗam welde ko basal wurti hen yimɓe ɓe en nani enen wona enen kaali ko ANSD ko kañum haali wi wonde yimɓe ɓe woni ɗo henna ko rendinoɓe kacitari e bottari mbaɗa ɗum gueɗal gotal walla ɓe économisé wato walla ƴetta bottari e hirani mbaɗa ɗum gueɗal gotal kala gottiɗo hirtotako kala kirtiɗo so tawi hirtimane ko jaaɗo sodoy buuɗi sappo fonde karaw woni karaw celbuɗo o wadde hen buuɗi sappo kosam ma woni ko meew ma woni ko meew ma woni ko kosam kaɗam joni kam buuɗi sappo kosam kaɗam natti wodde eɗemi haalane on suto ɓooye Dakar de togara ko ɓooyi ko fof ko joni feeñi fonde en mbimi ko joni feeñi tampide hoore ma ko joni tan feeñi heddi ko yadane Mimi Touré ko mbiɗa ko ala Mimi mi wawa yadude muɗum aɗa andi holko waɗi ɗum Mimi nde fayito nde ɓooyani Mimi nde fayito nde ɓooyani ay mi haalino ɗo mbimami no mbimi Mimi hay abbere ala ko nafi Macky Sall holɗum umim wawi law e Macky Sall eyyi o sali yaade PDS ndew ari mbimi ndew ari nde mo addi mum
nde o ari nde holɓe o tawi yimɓe hol makko en wona ɓe ɓuri gandal de wona ɓe ɓuri expérience kono o woppi Ablaye wona ɓe ɓuri humpiro o woni directeur de campagne laaɓi kewɗi mbimi directeur campagne kala mo wonno o fiyama kono makkam hawi o meeɗa wonde directeur campagne ni so wona ngol ɗo cakkitingol ngol ko heddi ko pop mbimami ko ɗo e mairie Grand Yoff o foɗodiri Khalifa Sall rondima ha willi jooɗe wuddu makko a faami o ruttiri o ummi ɗo o fayi Kaolack faami nde o fayi Kaolack nde o tawi toon ko ministre de la femme o Kaolack naajo rondimo ha willi butte leydi wona kanko tan a faami o ummi toon o wi omo faye Thiès tokara Amadou Sall Diallo Badgo wi mbimi o wawa hawride dingiri ɗe fof Diallo Badgo wi ko liɓi ɓokki ko hoppata boɓori eyyi abo ko liɓi président la République hoppata yimɓe muɗum kono mbimami wonde ay ɗum ɗo koye signe uji musiba jibi yalti kawas koye signe uji musiba par ce que so tawi an aɗa gembi mbir na wone guewade ferguitima yani aɗa ɗamini mawli holnaki de sawi ko a ñawnoɗo kam so tawi ka ñawnoɗo avance kam gartde déclaration politique général ñande aljuma payal sallallah ɗo jaaɓi ko hoynantino fulle wi so saami hande ko hoccede so tawi ko hoynantino ko lojata guite holla ala ko bonnata bandiraɓe ne panno ɗum no feewi no feewi beele cikkuɗa ko goytan ɗo joni ko wona teppol ngol déclaration waɗa ko teppuno en e adamni so tawi o waɗi beele teppita en tokara déclaration wodani ɗo am ɗo an noon ɗo am ɗo ande to hande men an dawiɗa hande ni aha kalam no gonga aɗa andi holko aɗa no togara joni jaɓama waɗi assemblée nationale aljuma ga o togara ha joni mi hoolaki taw watta wona ɓe ponno wadde ɗum koko adi le 27 o ɓe mbino no 27 o ɓe nangguno wona ɗo joni procès Barthélémy Dias o fonno délibération fonno wadde ko le 24 walla le 23 le 23 24 le 23 ni ɓe mbino 23 walla 24 le 23 ɓe mbino holko addani ɓe repousude ɗum ha caggal wona mbi wonde ko hoto ubbude déclaration politique général mo heɓuri wadde o e ko cikkuɗa an tokara ko meeting politique won toon ala ay ɗo joni tokara ko soa wadde accu ha waɗa ha ñaawa tokara ala ɗum ɗo koko ñaawi hoore muɗum aɗa andi holno ñaawiri hoore muɗum Ousmane ko kañum addi ñaawde hoore muɗum Ousmane ñaawiri hoore muɗum ko kuule leydi Sénégal ko kañumen jamiri kala toɗɗaɗo hoorejo jagorɗe omo foti yaade to suudu sarɗijo huccodira e sarɗiyankoɓe namde e jaabuwuji to banggue politique makko général holto farni leydi ndi tawi koto banggue faggudu to banggue gartam to banggue golle to banggue jangde to banggue safara to banggue awo to banggue transport to banggue Ousmane wi waɗani ala wona waɗani ɓol ala wi ko waɗani nde Amadou Ba itta eyyi premier ministre Sidiki Kaba lomtina eyyi won kuulal ponnogal ittede nde hen toaka togara kuulal ponnogal ittede ngal ittaka ngal ko ngal kuulal lamminiɓe e bo ala ngal kuulal nawiɓe assemblée togara wona o wi wonde ko won kuulal guitta ngal wattaka kuulal ngal kay wattama agay wona mbiya ko entereji togara wona ko entere jaata eyyi kala mo fewnitaki sippitaki politique kono wona gotum togara haalani wona gotum opposition e parti au pouvoir fof poti wona gotum ay ɗo joni législative o paadano eyyi législative paadano aɗa yanno saha ha opposition ñaago e waɗa envoyé toɓɓe taw fewnitaki wadde kala mo fewnitaki sippitaki togara ay mbimami wonde ko kanko oɗo nde o wi wonde wonko itta hen wattaka hen sowona watte hen o yahata no nane joni watta hen no nane joni watta o wiya non ala nden taw suwa o wiya yo ar o wi yo arani président de la république jooɗi hujjinanimo ruttiɓe pewji feere mabɓe fusde assemblée nationale eɓe dirtina haɓe pusi assemblée nationale ɗon noon ko député ji gonnoɗi ɗo ɗi ko kañumen gonno bolle puyɗe saabu nde ɓe ponno haɓede ha yimɓeɓe tinaɓe nde ɓe kaɓaka nden heddi noon ko joni ɓe gari ha ɗo eɓe payi e kanko Ousmane Sonko meeting makko mo foti wadde assemblée nationale ay ɗo joni mbaɗa ƴeewa ɗo joni mbaɗa ƴeewa e site uji ɗi wonde El Malick Ndiaye préparé cabinet mete ko El Malick Ndiaye préparata cabinet premier ministre walla premier ministre préparata cabinet muɗum
El Malick Ndiaye président assemblée nationale o préparima cabinet premier non togara kalden gonga tam togara kala bango togara fawake oyo togara El Malick Ndiaye hande o ɗo dariɗo o natti lelorade banggue wodanani mo ayno président de la république no wayni no togara miijo makko yo rokku kono wiide kay mi waɗiri ni togara heeɗo hammi haalama sen togara ay El Malick Ndiaye o wona premier ministre kanko ɓuuri premier ministre hande o pouvoir hattade ayno président de la république o no wayni président de la république nde jooɗi wi wonde min hankadi ala parti naggam walla parti naggam ko min woni président sénégal fof kankone ko kanko rewi e muɗum ko kanko woni président sénégal fof sabu ko président national landa lamminɗomo o mbimi sono fewje moƴƴo jeeyete hen El Malick ene foti mbimi landa lamminɗomo o so tawi ene fewje yoya to kono wona ardemo hay suudu sarɗiji o yo wonde omo leloro banggue ɗum wodananimo ko heddi ko no fatta banggue tokara an ko ɓuuri kay won ko hollinta ko ɓuuti wona o wima wonde ko préparé cabinet premier ministre so woni conseil kanko ay wona conseil kanko président assemblée nationale o diwi conseiller kono noon ko wawi wonde fof tokara ko wawi wonde fof tokara kanko hande o a faami de premier ministre na yaha assemblée le 27 ɓe mbi ene waɗa déclaration muɗum politique général ko ɗum woni koɓe mbi heddi ko wonko fadimo nana soppini ko fadimo ko mi winoma wonde hitande nde ɗo nde mayat ala ko ɓe mbaɗi mi winoma wonde hitande nde mayat kanko Ousmane Sonko o waɗani te ha hande ne kadi mbaɗi heddi wonde o waɗani holko woni ɗum hitande nde holde mayat wona le 31 décembre woni mayirɗo hitande Issa Yankoɓe so tawi waɗi déclaration le 27 et le 31 no foti balɗe tokara mi gongɗi e kono ko patten ko fof tokara yo ko ƴiye ko ƴiyi ko yo jibin jaam tokara mi gongɗi tokara ay haala ka ɗo eɓen jooɗi lebbi jeenayyi budget keddinoɗo e 2024 eɓe kutoro oɗon budget hay contrôle goto ala assemblée nationale waɗani contrôler action ngaji gouvernement tuggude 2 avril fewde ñallagal hande ala ko député ɗi gandi e ko président de la république yahata ala ko gandi e ko premier ministre yahata ala ko gandi e ko gouvernement o yahata ɓe gari hande ɓe mbi wonde ministre des finances ɓeeti koppareje 6000 et quelques milliards ande budget poɗɗo gollorede e 2025 famide ɓe duttitima e nder hen kanko ministre des finances ministre du budget des finances so tawi o waɗi ɗum nguɗon ngaalu mbimami wonde ko ɓenni ko andaka taw holno gasiri tena waɗi ko ɓe mbiyata déficit budgétaire ko kamɓe ɗo joni e 1000 et quelques milliards mo ɓe ñamli o ujunere et quelques milliards ɓe ñamlima ɗum tuggude avril faade novembre holto caggal seeɗa oto paami mi waɗa marche arrière walla eyyi ɗum kono jinmi dogde caggal an Abdou Diouf nde woni ɗo nde ede heɓno nde ko hedno e Senghor ko député ji est ce que darima no lossita ɗum kala renduɓe landa nde ndi anniya Ablaye Wade nde aride dañi majorité assemblée nationale nde beele député ji mum koykiti ko fonnode ha sappo nagam wona député ji ɗi no keddino ɗon damer président Macky Sall beele député ji mum meeɗi luurde muɗum ko wi so wi ndewen ko nden so kirnan ko kirnan abou kala parti laami dañi majorité ina saɗi député gono way laamu dawa yedde mawɗo leydi walla yedde dawagol leydi weɓani abou tokara ko nawduɗa ɗo koko jiida hay no jiɗmi widema tan en cas taji joni no wona gotum wona gotum aɗa andi holko waɗi wona gotum no fattan aɗa andi ko waɗi wona gotum Abdou Diouf nde lomti Senghor nde député ji gonnuɗo ɗo Abdou Diouf fusani assemblée wona woppuɓe ɗon no fatta non ha ɗo hay goto député goto wiyana waɗa motion de censure no ananani so tawi no déclaration Ousmane Sonko eyyi ko yimɓe lundiɓe ɓurno hewde laamu he e mbaɗa koɓe calo e mbaɗa motion de censure ɗum o waɗano tokara ɓen mbiyanno mbaɗa motion de censure
Abdou Mbow wi kamɓe kay no fattan hade Abdou Mbow wiide Abdou Mbow wonmo jaaboto e oɗon saha Abdou Mbow jaaborono ko gonnoɗo porte parole mabɓe o ko kañum dari wi amin padi so ari ala hade Abdou Mbow wiide noon no fattan togat ay haala ka aka laaɓi non mi wiyanima Abdou Mbow wiyani kono mbiya ko Abdou Mbow wi Abdou Mbow nde wiyata nde Abdou wonmo jaaborono o jaaboy koye leydi ni fof ala Abdou jaaboto ko gonnoɗo porte parole mabɓe kamɓe Pastef naɓe binoɗo wonde so tawi on Ousmane Sonko so tawi ari assemblée on mbawa wiide wonde oɗon mbaɗa toon oɗon dépose motion de censure on déposera motion de censure Abdou Mbow wi wonde so tawi ene jari Abdou ko ni wi so tawi ene jari eyyi heddi ko tokara toon foddiwama aɗa andi ko heddi no fattan tokara aɗa andi ko kaala hen ɗo ko tokara no fattan tokara ma pape jo hokkimo député nde ɓe dañi wonde koɓe goni ko tokara haɗo ngala doole kono kaale sa wi kam sa ari ka bonnanowomi tokara jogui pusma tokara mi wona somi ari komi bonnanoma hay goto mabɓe fuɗɗani ɗum tokara ɗo joni noon warse tan tokara an ɗo joni noon kamɓe so tawi woni ɗi e député ji so tawi ɗi e député ji mbino ko so tawi o ari maɓe mbaɗ motion de censure tuggude avril fewde oɗo ñalawma mo gonɗen lebbi jeenayyi joni ko haɗinomo wadde ko hulde motion de censure walla wona kamɓe jogui majorité mais o hul motion de censure ɗum haaɗimo yaade dossier ji kala garɗo taw ko dossier ji ene pewnani jooɗi aɗa andi ko addi passation de service ko addani ɗum waɗede ko ha dossier ji pewna so tawi gari ari tottaɗa dossier ji pewnaɗi ko heddi ko kay tokara ay ko miijete ko wona kanko miijoto technicien ji nanɗo ala ko woni golle muɗumen so wona ɗum sa tawi a jooɗima mbimi ko woni mawɗo jaago hay sonne ko président de la république ko technicien ji gollonto ɗum technicien ji ɗi ko kamɓe gollontoɓe heddi noon ko wonko kalɗa ay wonko kalɗa tokara ko kalɗa ko min mbaɗi yiiɗi laɓɓitinde ɗon woni ko mbiɗa Abdou Diouf mbima wonde Abdou Diouf nde ande tawi ɗo député ji kono luurodirani e muɗumen ko ɗon woppi Ablaye Wade nde ari tawi ɗo député ji maslodiri e muɗum député ji PS naɓe maslodiri e muɗumen gollodiri e muɗumen hande e élection ko wawno sabade fof kam jaaɓi no fattan tokara ko wawno sabade fof fattanami jofnama ko wawno sabade fof kam kanko Ablaye Wade kam o wawi maslodade e ɗiɗon député ji godunoɗi ɗo en haaɓe jokki laamu Macky Sall nde ari nde tawi ɗo ko majorité ko PDS joguino ɗum kono haɗanimo maslodirde e PDS naɓɓe ɓe jokki golle ha yettiɗo en kamɓe c'est la première fois e taarih leydi Sénégal président ara tan e nder lebbi tati fusa assemblée nationale c'est la première fois ɗum waɗi fami c'est la première fois ne kadi waɗa président ara a faami de e nder premier muɗum année fusa mairie ji togara Senghor e Mamadou Dia probléme motion de censure wonno andude ɓe ɓoye doole wota on ka gasi ɓe jeeyi ɓe goto e galle Lamine Gueye ɓe wona mbiɗa ɓe gooti non wases tan majorité assemblée nationale kala joguiɗo ɗum ene jogui droit hadde jabde salade somi addi miijam ka calotoɗo wases tan ka caltoɗa yimɓe ma a yiiɗa miijam yaw min mo jogui kuula wawde fusdema mi fusma tokara min mi wiyanima taw min so tawi a ari mami liɓe mi suwa wiide noon ala tokara non tokara ɗum hay kala biɗo noon ha non mbimi Abdou Mbow goto haali hen non mbimi Abdou Mbow nde haalde holnde o haali ɗum non ruttoto e archive uji ƴeewa ala so mboɗo jogui Abdou Mbow wona togoso e nder parti Benno Bokk Yakaar Abdou Mbow ko ɓattiɗo Macky Sall no feewi Abdou Mbow ko président groupe parlementaire donc so goɗɗo ko vice président assemblée nationale ne kadi eyyi wonko waat tan sinon ko goɗɗo haalnumo wawi wasde jabde ɗum kono so Abdou Mbow wi imin paadimo tokara holko addani Abdou Mbow wiide min paadimo mbinamimam wona mbimam wonde ko kamɓe porte parole Pastef e hoore muɗum ko kañum dari haali nde o haali nde ko nden Abdou Mbow jaabimo ɗum kay ene laaɓi sinno tawno kanko o haalano ko Abdou Mbow tan haali wiya wonde Abdou Mbow haali kono Abdou Mbow ko jaabiɗo joni togara so kay kabdiɗo ma andi joguitari ma a wawa ɗum folle togara eyyi wases tan
so tawi ɓe kaali joguiɗo Pastef haali Abdou o nani yoɓe kaal ɓe daƴƴa sirlo ɓe kalda e koye maɓe mbiya so ñande yontima ɗo nangga mum kono sono wi ko mbaɗon a wi ka mbaɗo nangga men jogitama kay watta wala wadde fusde kono togara ay ɗum ɗo ɗiggata nde ɗo lowre ɗiggata kono min kam sinno tawno woni tan ko Abdou Mbow ko kañum tan goto haalno walla ko kañum addino haalde ko kalɗa ko min mi gonɗina ɗum kono noon Abdou Mbow nde haali nde won gadirɗo ɗum haalde ko ɗum addani Abdou Mbow jabade ko ɗum addani Abdou Mbow jabade Abdou Mbow de ko jaabiɗo ɗo joni noon mbimi ɗo joni togara ko kamɓe jogui majorité assemblée nationale lebbi jeenayyi ronkama déclaration yo wat ha hitande nde maayi ma wat a jaa noon taga musidɗo noon Ba Jaɓe Guilnane ko holko ngol cakkitoɗa ko addi ɗum ko yettude Oumar Samba Diallo tenowo Diallo mo wasaki yimɓe heɓe namno ñootini gila ñande hirande hirde nde wurta men Aissata Modou Mbodj wurta men e Niɓɓa Mboob e wurteji goɗɗi hol ñootowo ñootanten ko Oumar Samba Diallo woni tenowo jaaɗo cuuɗi meɗen pete woni ko ɗo e amu konngol ma cekka eyyi tokora Allah jarama en mbi kadi yeeɓoɓe kadi yoɓe jaaf eyyi kono noon en ceer hay jarnade musidɓe bandiraɓe sehilaɓe guiƴiraɓe ko wayno Ismaïla Dia woni ko toon to Australie to en mbaɗoyamo yo andu komi Alhaji Papis Dieng aw Abou Seybani kañumen Papis Dieng woni ko États-Unis d'Amérique aw Abou Seybani kañum ko ɗo woni e Dakar ko hono noon ne jettirten mawɓe meɗen e duwanade ɗumen ko wayno maire mo Walalde Moussa Oumar Sow ko hono noon ne Abdoul Aziz Aw Saybatou Awen Aissata Awen honorable député Moussa Hamadou Sarr cukalel tokosel ngel gandanɗa hoore maɗa e nder département Podor o woni tedde liste o yeehi assemblée nationale emin mbiya wonde yo Allah hoybinanmo dongal ngal kono tan kam mbaɗa andi kam premier ministre wonko fadimo toon Cheikh Oumar Anne en Daouda Dia en Moussa Hamadou Sarr en e Aissata Tall Sall en ɓen nan coppinen paadi haware eyyi wiima ñandel goɗɗum wonta hebde leydi ndi taw koye teddugal so tawi mbiwji cuusino ngembo leydi bana ngembo yoɓe tawa ɗumen ndinguel soɓe tawani tan ɓe cuusa walla ɓe liɓe ɗum kam leydi ndi neɗɗo wonta hebde laamu e jaam wonta hebde laamu e teddugal adunede ha cuuɗi mumen ko dande tan on jaama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinde TV en jetti bandiraɓe en jarnimamaɓe en jettojiɗo fuɗɗima laaɗo haali yewtere men leɗo communication ko ɗo ka ten ha ñande wonde so Allah lamɗo jaaɓi